Tigi o heɓi goɗɗo, goɗɗo naati ko vie makko. Awa mi nelete makko. Elle est désormais une femme mariée, ok? Mi nelete makko. Innu mo. Hakkunde amen lannaali. Honɗum? Hakkunde amen lannaali. Sina hara ko laakara. Na non ga. Et puis min a wata lan nelude ɗum. Et puis yo donkano ma taw déplace gol nan hara ko fii ɗin haalaaji. A faamude? A faamude? Haala kan ka yalti ɗon ka meƴƴi to ka naatira ɗon. Ko ɗum mi inni. Nangu laawol ngol. Wata inna yo mi yaha mi inna mo hakkunde mon lannaali. Kera jombu mo. Na keleyaagal woni entre mon haya hersata yandi fiyal. Fila soka o yaano ndaarano ko sokuma. Ko jikkuma on sokuma. Parce que a jaɓaali feewude ka bandi. Agnès Salma ko ɗum waɗanaali yo. Waɗiini yandi fiyalla. Ha? On tan feƴƴiino. Awa mi yam. Mi ari. Hono tanti? Mi haalante ɗo no huunde wootere. Yams arti. Honɗum? O sottike ko sokaa ton o arti. Ko aranɗo lan haa ka suudu himo hawji mo hittini, himo sonka, himo jooɗi ka ɗuure an dow ga himo wowla. Ko kon mo faala? E ɓay na fiya anndaa mo. Ma a anndaa jikku makko ngon. Miɗo wiide kaso ngon hara sanji mo jikku ngon. Kono mi anndinii ma, jikku no wayi wa leeɓol a ittay tun arta. E hino ma ɗo non Salimatu. Ɓaa mi taƴataa innde ma nden inna ma Salma. Mi woondirii e mo mi hootanta o. Si a yiltitike ka Yams, a yiltitike e makko, na astafurlaay, na fii mi anndaa ma. A wowlay ka hunnduko hara na ɗum woni ka ɓernde. Si a yiltitike e makko, a bonnii dewgal maa ngal, a hersinii lan e yimɓe ɓen, e kawte ɗen e famille on, e musidal ngal fow, mi woondirii e mo mi hootanta o. Min on hannde kadi ta noddiran nen tokooso. Haray noddiran innde an nden hannde kadi. Na non ɗiɗi e tati addimmi ɗo, sina ɗum ɗo. Dewgal maa ngal ko dewgal maa ngal. Kanko hannde kadi har min mo watta mo banndiraawo maa. Si a nananii lan, a jaɓanii lan. Si a nanaali non, waɗa faale maa o ɓay na fii mi anndaa ma. Ko nanuɗaa ɗo hito makko, a pampalannike, a yehi a jokkii mo. Mi woondirii Alla hara enen ɗiɗo en gayni. Ko ɗum addimmi ɗo. Tanti, tan acce hakke. O jooɗe, jooɗe. Tan arduni ka an ɗo. Dogon. Ɗon anndi on sella. Acce hakke. Ko ɗum ƴetti Yams naɓi ka men tun ɗaɓɓitugol lan. Ko fii on? Non, non, non. Yams ɗon anndi min alaa yewde téléphone. Mi alaa haaju e makko kadi aduna. Yo Alla danda yiltitagol e ɗin ɗon piiji. Hannde non wonaa woni ɗo. Ko dewgal an ngal ɓurani lan. Ko feƴƴi hakkunde amen kon feƴƴi. Si tawi ko ɗum ɗon maapini on, wallinee ɓernde mon nden. Ko maapinimmi de, ɓay miɗo anndu ma. Hiɗa ñiiɓi giggol haa feƴƴiti. Ɗa ñiiɓi ɓernde haa feƴƴiti. O aray ɗo jooni o hulɓina ma. Hara a jokkii mo. Ko jokkuɗaa mo o hara enen ɗiɗo en gayni. Ɓay a hersintaama. E, o yehi. Yams. Yams. A désiancii lan complet. A faami? An ka wonɗaa ɗo hannde, malgré tout ko mi waɗa ma, tawa an ko a yaw suula, ukkoɗaa e makki, ta ko mi adde haa ka suudu ka, hara an conscience ma wala e na. To lifestyle ya ɗum na he, na ɗum nanni. A faami? A bonna woni avenir ma, Yams. A faami ka? A bonna avenir ma. Ko ɗum mi wowli. Grand, wonaa yeddugol makko a. Kono ko piy gooto pet metti lan. Hannde a yaltini lan kaso ko goonga. Na weltani ma. A faami? Kono mi alnima fii Salma ka. Mi arti mi nannike fii Salma. A faami? Ɓenira Salma to baama. E nden o 7 ans de prison ko waɗɗon kon fof. Salma ƴettaali tan makko yehi randi lan visite. A faami? O tefaali, yeenaali. I ɓara comprendre. Mi nodda mo téléphone, o décrochata lan ka kaso ton. Hein? Yams, c'est fini. Attends, je demandais. Donc, c'est à cause de Salma wonɗaa e consommude ko consommude. Hein? Debbo e gorko na gootum. Avenir ji mon, c'est pas la même chose. Grand, no muusi, no muusi, grand, billahi. No muusi quoi. Anndi min ko ɗum mi minatama. Na faala ma wallu. Kono sa changeali comportement ma, haray na e nen. Grand, si Salma. Si Salma seeɗa mi moodi ma. Mi wultita. Moƴƴatta. A faami? Si mi geɗɗali no si mi décidi. Andi. A faami? Mi yiltitoto sabu Salma. Yams. Ko mi woni toon. Mi fenanaali ma, grand. Donc, a bon ko ɗum non jogiɗa fii bonnugol jawdi an. Non, na bonnugol jawdi ma. Non, c'est bon, c'est bon, Yams. Donc, ok. Écoute, o taw ko tun, grand. A yiɗi lan ka. La yiɗi waɗa Salma arta. Ko duwa. An were ko ƴanama kanko en personne. Joni c'est bon. Mi yiɗa ko ko yarata, ko ko fimata ni. On suma ko waɗa hoore ma salopard. Mi yiɗa, est-ce que a faami? Joni ko mi faala, mi daar ko mi yiɗa e Salma. Mi yewtita e Salma. Est-ce que a faami? Kono o bruit ma ɗo, je l'ai pas aimé. Non, non, ça suffit. Je l'ai pas aimé. Ça suffit, là. Ok? Non, je vais gérer ça. S'il te plaît. Ok. Pas aimé. Kono waji. Ça va. E jam. Miɗo e jam an. Joni goɗɗo a hiyatama. Miɗo naati tun nder ɗo miɗo wufi. A yaa no Moodi an si lutti lan ko problème. Hiɗa ƴuufa tun, ɗa ƴuufa, mi anndaa ko wondu tuma. Mi ronku. Accirtaani. Ndu ɗo ɓanndu mi ronku billahi. Na do fii sila yiɗi. Mi heɓay ndu tun woni. A menen kadi wallu men, menen meɗen faala. Mais haw kiilan kan. Ɗen jonna en baaji gooti a jombaama. Accu meɗen ɓe waɗa baaji amen ni. Allahu akbar. Na ella. Sinon. Ouais, tranquille. Kama ɗo no ɓutti no ɓuuɓi, hein. J'aime trop. Merci. A gata. O tino ɗo no ufi ɗo. Salma. Na. Hannde ko mi ari kon haalangol. Yams yalti ka prison. Ah oui. Ɓe libéré mo. Ok. E ɗe balɗe ɗo o noddunola. O noddunola mi déplacé mi yehi ka makko. Ka annduɗaa ɗon no wawno non hay jooni. Mais min ko fii ma o lanndii-la. Ko fii ma o noddiri-la. Mi yehi, mi jenti mo tawi ko haalta kon alaa hay sens. Parce que ko non mi innirta. Alaa ko alaa lan haalano. Parce que min ni mo a jombaama, mi waataano mo suuɗude goonga. Oui. D'après tout, a jombaama. C'est normal. Voilà, o inni lan kanko, tan mi waɗu ni ni, o yo mi haalne ɗum ɗo e ɗum, kono ɗo anndi lan ka. Alaa ko mi acciri mo. Wo ya haalna. Wo yo mi haalane lannaali entre mon. No naatiri ni, yaltiri ni, o accata waɗi ni, wattitiri ni, mo yehi ka prison, an a yahaani ndaarɗaa mo. A innay tu avais quelque chose à voir avec ça. Ma ɗum hara ko obligatoire ya yawdu randa mo visite. Ko ɗum ngo yiɗa anndi lan ka. Mi accanaali mo min numa, alaa ko mi acciri mo. Min et puis an désormais tu es une femme mariée. Ɗa ka foyer ma, yo yeggutu fii ma on few ka vie makko. Mais non piiw ngootum Salma. Miɗo anndi, hiɗen anndindiri goy. Hiɗen anndindiri, miɗo anndi kadi hakkunde ma e Yams, miɗo anndi ɗa yiɗi mo. Mais hakkunde e Allah. Salma. Si a jooɗike, si a jooɗike haa Yams bonnima dewgal ngal. Hiɗa anndi e neeɓuno wowleede. Ɓe wiyay non ko muynaɗa wo worceteegoy. A faamude, si a jooɗike haa Yams bonnima ngal dewgal, o yaltinanima ɗo, o yaltinima ɗo. Hiɗa anndi enen goreɓe ɓen fof ko an tun heɓi ɗum ɗo. A heɓu dewgal ko gooto sikkaano, a heɓu dewgal ko gooto habbanooki. An kadi no yaarɗa ni si a jooɗike, menen kadi goreɓe ma ɓen hedditiiɓe ɓen fof men yewtira e ɓaawo. Parce que dambugal bettungal uddutude ko haa ka fuɗɗorde. Si gooto yehi ɓeya fof jokkay. A faamude, mais billahi sa ƴetti giggol haa jooni a waawaali sortugol o e wonkil ma. Billahi min tigi e wadday ko kan, parce que lan anndi ko jooɗiɗa ɗo ni, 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 haa jooni ɗa hiɗi Yams. Kono il est temps, yeggutu mo, yaltin mo ka vie ma complètement, ndaari hannde ɗa ɗo, ko ɗum manka. Mira, mi nani ko wolɗa kon. Si Yams darike hannde inni mo soka settan, mi ndaaraali mo, ma mi sutunaali mo, an e min hiɗen anndi. Alaa ko en gerdaali e makko. Fii yo selu ko o jokki kon. Allah waɗi o selaali. Min, mi yejjitiino mo, mi yejjitii e ɗin piiji ɗi mi wonnoo. Parce que goonga ko wiɗaa kon, mi wonii debbo jombaaɗo. Femme au foyer. Mi yiltitotaako e ɗin aduna. So noddiima o haali ton ko o haali o, ɗum ko problème makko ton non, ko programme ji makko ton.